won konunkoɓe ummiɓe e ɗe leyɗe Europe yettiɓe hanki to Groenland woɗɓe ina cabba toon ko ɓoyata e eɓɓore kono innirande Groenland Arctic Endurance ɗe leyɗe Europe jiiɗi ko wallude leydi ndi e heddade e jimandi Danemark hunde nde dawlaji dentuɗe Amérique nanirani nofuru moƴƴuru saabu e wiide Caroline Leavitt tambiɗo konngol lamorgo Amérique hay hunde ngol neldugol leyɗe Europe konunkoɓe to Groenland waylani e yidde Donald Trump fawde jungo e dow nde nokkure medde Frederiksen hoorejo jagorɓe leydi Danemark holli kañumne Amérique anniyaki ruttade caggal e o alhaali wadde maɓe mbatta kala ko woni e mbawka maɓɓe gam hadde Amérique hebde leydi ndi mette Frederiksen holli weltare mum e pellital ɗe leyɗe Europe neldude konunkoɓe to Groenland jagorɗo makko kalfinaɗo ndenaku Truels Lund Poulsen andini wonde ɓe darni e ɓoore gam ɓeydude konunkoɓe hewɓe to Groenland e hitande nde foof caggal nde o siftini nanodiral juɓɓugal ina wonno hakkude maɓɓe e Danemark Donald Trump andini wonde dawlaji dentuɗe Amérique ina jiiɗi Groenland gam sembinde ndenaku e kisal maɓɓe gam hadde Russie e Chine layde banggue Arctique o riwtani hutorade doole e kaɓorɗe gam heptude nokkure nde e biyol makko